bana haare huɓe debbo suddake gorko goto. Daga noon ni giya yimɓe fuɗɗi wadgo ɗon ndaala kadi, amma yimɓe jaha noon ngam goto ka wala probléme, goɗɗo fiyoto noon. On bo wara kañum bo on bo o sudda ɗum noon. To a wari a luggiyamum yal o wiye kanko no wewo o wala mo wande talaji kadi mi suddinoɓe o baba ɓikkon en ɗiɗon. Woodi ajja, woodi inchallah, kala ko Allah muuyi waɗata salatu ko Allah muuyina ni ɗum kana min kam noon. Si to a dilli a medeta yaltugo ɓe ewno a jabatako, wallahi wala probléme. Ko kaɓɓetin mboɗitin ha ɓernde ma kam mbi ah bana mbiɗa ɗo miɗo andi ko Allah muuyiɗo kanjum waɗata, te ego moɗo wattami maya, amma mi tampa imana huto maɓɓitanta hoore am dammugal fitina. Mi famnai dogal nde a andi a tampuɗo ɗo, aɗo andi fakat ngam teego mo kam kanjum kattamaya, amma tampuɗo wattata ɗo wondi be maako ɗo, koore ma nayi mama aɗo hultori ɗo nder yamɗititta watta ngiɗa nder yangada ɓe a andi a tampuɗo nden kam dororoɗa ɗo na ngam kanko mayde o sigiya maako, famake ɗum dororoɗa ngam tampere imanako ma ha réserve imanako. Joga ko mbinoɗa ɗo kam sañjatako, ko Allah ceni ɗo muuyiɗo wala ko sañjata. Ei to a salake bo imanako ma ɗo ciki bo a mumni gite ɓe mbiyata ɗum nanon ɗum min bo mbiya a maɓɓiti gite nanon kambonabalma a mumnayi gite aɗo kam nde a ɗiɗo o suddi natata bo kam na nan ɗo nde ɓe seeɗanumke no ɓe gaddiri mitaɗo ɓe mbi katande o ɗaɓɓititta jeyi katande katande jojirta ɗo cercle katande jotta ngalatati kañum katandema cercle ni ɓe ngaɗata ɗe sanje kam noi kadi noi limdal wajirta. Amma ɓe tawi katanɗe tatorje ɗo ɓe mbi jeyi katande ɓe yimɓe hannde katande ɗum brique ɗiɗi daga ɗiɗo maɗo mai o wiɗo timmi min kam mi wala tata ɓe ngatta. Amma kamɓe ɓendi wato culture maɓɓe no ɓe ngattiri ɗum diina katande tatije jeyi jotana brique ɗiɗi ɓe joƴintana ɓe mbaɗina dow mumen brique ɗiɗi noon ɓe mbaɗina dow maje. To halas nden kam min mi wayitiga ayida man na o huli ɗiɗo na oho sai ka timmi to timmi min kam ɓawam lawol amortité wala probléme. To moulahasan to a maɓɓiti gite maɗa a horiɗo hoddirore debbo ɗo naha mako mayde woni na kanko mbarata worɓe mako te umma wala mushkila. Amma kadi sei taskoɗa gaɗa man ɗo toɓɓere ɗon virgilɗon ha gaɗa man alif lam mim ahasiba annas an yutraku an yaqulu wa hum la yuftanuna yama ñawa ñawugo a meɗen ñawgo aɗo waali ɓama wara wiya ferme dadama wiya usentatos kam amma maɗa wurtogal to sobirawo maɗa mo gerdinoɗo hakkilo ya wayne o rewɓe timmuna ka Allah ɓawo a ñawi a walake kam nerejo kam o suddile noon tutakana kakatimi ka waɗi amma ɗoɗo ceera ngam mandu miɗo andi ha seeri dilli bo seeri amma dilli kam de boɗo nder suddare o majjiti rit de boroni mumani ciki tati man kata nde ciki woodi bo ha inno andi yimɓe pat ndersi derɗiraɓe mushkila on man andi ha ɓurnal ngol warta bona debbo billo ɗum waɗata hoddirore man dogga ɗo debbo billo fulde man a faami a faami a faamay bo a faami man noon ha debbo billo ɗum waɗata ɓankiɗo yimo fuu andi ɗum debbo amma ɓe ngara ɓe feɗanamo ngol ɗo tawa yimɓe fuu ɗon taaro ɓe andumi ɗo ngam ko tawamo ma o caaliɗo capanjeɗo ɓeɗon jooɗi kirda asira ngam kanko ɓa min kam kanko tan gimi hakkia ngenam am taskimi kam gaskaki ngam mi pamaro ɗum waɗi ɓata mo wayne ana ɗum wiya dañayɗo ɓangle wayne o wina mi wala komi feramo o wiya andi kam du ko yimɓe mbakkorima wuro ɗo mi andi ambiɗo yo ɗiɗo uwi tan du oho ɗume lutti ha am capanjeego marmi kam dillugo yimɓe jooɗiɓe ha ɗon ɗo ɗum sobiraɓe mako masaka bolwanmiɗo ngam yiɗa de tawi an de tawi miɗo andi yimɓe maka ɓurnal makka kam fuddi lilahirani ha ɗon goo ba guusa go o wimi hokkan sadaki on hokki turbini hokki nao toɓakako hakkunde amin calaje seeɗani bismillah jeehe jamen ɓe tami ba guusa ɓe jeehe ɓe jami en o jami to ɓangi debbo to bana mbinoɗen ha sere salde go ɓeɗo kiɗiti kadi nde o dillata hannde bo o fini o jamu o hannde bo o fini o jamu janngo bo o jamu o jamu ɗo jaani ñaw wari taytimo kam daga ɗon wolide daga ɗo wurto ɗo sinka daga ɗo wurto ɗo sinka waali daga waali ɗo wolide na noon daga waali ɗo ummo ummanto hoore mum kam amma wurtatako yiilo acci warti warti wawa tawa wurtako ko bo
amma do ummo jodo tigo kam don bo acci se be ummina be jottina moy fu wara wi'a mo wayno o wadi ngata hore ma ba nya buran min dena a buran min dena min do fuppoti do hunde der ter mo do o tata me wada tata me mayna o o wina mayde nyawdo baranna nyawu barta kana tinni mi nyawi o suddo o cikkatati malle da mushkila wala mo lutti biya yimbe sam da da lebbi jeego wali bawo lebbi jeego fu bilan jibo wurtaago to isa ka andumi len nan do omdi ka bani tan min kam andumi ande tay ma fu bilan jibo wurto seeda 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 bandu wadama o yamditi ko fu bilay golbe debbo dañay no samna be bi ko tan jeddo nan jeeta so na takriban hande na mako on tammi bo lo sali do an jangudo kitabu tawhid ya tammi a saltugal be koyrumna kanko jangai kita buta wahid atami babal da wan sala gongal o sira versi kam na mi fukul tori nun ba mi ni ando fulful de mi ni ando nun man wan wala biando ti atamo sey ngam sutere ne be biani mo gero o do bonde wari nastiya mare do travers ray ko le bi jego do tampa tawhid jo pat tutam amma sal tutko o do dari kanko o mayen kanko bo jakkindo o mayen kam amma on masuddo ni o weta be o wi o suddo yam ni cikata fi man kam kanko kan inde ma sottando mako to bawta kan kebata ko pewon goddo na o tete bawam sottai Allah wi la sutta ko mi hir mi Allah tin wayti bawo man gere do to ira da bado do ne de andi a wawata ta tora dum Allah tin do wala mo anata yimbe fere wakati isa banni ko da minti banni kam ko fere yelo dum la tatamanna liqa'a al-adu ta ta gila fottugo be konnejo dume woni khairu Allahumma afi Allah masaluka al-afa wa Allah bisam ta wa irada bani presento hay som ha minasa jarribego mi wadana mi watta asal matar warange da mara do woni salama